jam geno waali fini weete men ñande Naasaande capantati Yarkomaa ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre jeeɗiɗi hoddayɗo ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konnguɗi daɓi ɗo jamaragal nayi mbarodi fof ma kuñagu nawtoon fowru woni yimɓe ina ngeto hay ko mbawana ngam tan yinnede ɗumen ha ɓurti woni yimɓe Allah e mumen yidde ala ɗo kuli yaade ala ko kuli ina mbawi hay fondude koye mumen e ɓurɓe ɗumen sabu yidde nde Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen